Cukaagu ina weli kono mawngu koko moytoto. Cukaagu ko sahaa daɓɓo moni kala wirtoto. Kala jamanu ma yawtu ko cimtol tan heddoto. Cukaagu ina funta ɗi sahaaji belɗi ina jamfo. Wela wela ina heewi kono ina haani ndege min miiɗɗo. Sabu hay ɓe mawɓe ɓe jeeta ko sukaaɓe ɓe gonno. So jiknaaɓe mawni ndega hay min mbeɗeni usto. Kala ñalngu so yawti joljole ɗe koko mbayloto. Jonte e lebbi irtondira kitaale ina keɓɓito. Duuɓi ina njaha cukaagu ina woɗɗito. Kala nde pinmi mi sikka mbeɗeni ɓamto. Ndeke kala ñalawma caggal mbeɗo ruttito. Yontaaje irtondira yontam ina salto. Yonta goɗɗo ina jotto yontam ina wayno. Mi andi cukaagu ko kenal moni kala wifoto. So soyi tan ɓennat ko kiiɗeege tan lomtoto. Cukaagu ina wayno hooram mbeɗa saato. So mawngu ina naata tan doole nani ngusto. Ñalɗi e ñalaade ɓennuɗe hakkille am ina ruttito. Bijirlooji e nder dingre hay bawɗe mbeɗa bakkotono. Ƴeeje ina keewi ɓerɗe ina beltotono. So mi ƴeewi hankina waano tan mi haamto. Hakkunde cukaagu e cagatagal ɗo ñalaaɗe dirlotono. Waylo waylo ina wayla haa mawngu yotti. Miijo hooto e hanki mbo mi yejjitaani. Mi wi'a hande welaani tawa ko hande am tan woni ko welaani. Sabu ko welanno ko yawtorimi ruttaade woodaani. Cukaagu heetori kam caggal ko mawngu lomti. Hay ko yoɗno yam hanki ko hande softi. Jawe e ceenuuji ko cinkortonomi mbeɗo ñaaƴira. Paɗe jooɗe e comci ɗi ɓornotonomi mbeɗo daasira. Puccu njawngu walla werla ko jogotonomi mbeɗo dognira. Yimooɓe e jaargooɓe mantatnooɓe mbeɗo rokkira. Mbeɗo fiitotono becce hay kecce mbeɗo hollira. Alaa ko donkunomi wadde so wonaa ko mi woniraani. Ɗum fof heddori kam caggal sabu cukaagu natti. Alaa ko mbawmi wadde miijo koye rewde geno tan heddi. Ko ɓurnomi yidde mi wona e hadde sabu doole donkiti. Hanki weliina kono cukaagu jamfi. Caɗeele aduna ɗe mi andaana fof e hoore am nani fawi. Mi wi'a hande welaani ndege ko welata ko tan yawtorimi. Na yeewu so naati ɗon ko keerol alaa mi tacci. Taccuɗo fof taccitta sabu ko ɗon haaɗi. Winde haali Basiru Yaroba gorko mbo Gurel Boɗɗi.